weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to jeeri ƴugga to jomande jeeri to gawdi gooti to beeli cowe to jaabali ɗuɓe to sinthiou dañɓe to dara halayɓe to sincana ceerno mamoudou waddu ko on takkusan juula ha to galle ceerno mamoudou waddu to cité a sekna yembel dakar ha to galle ceerno madani taari ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kaduji men gardiɗo nder leydi Mauritanie gardiɗo landari bada holliri tigui wonde ɓe cuuɓi ɓe mbaɗi tedde listuji mabɓe e sumgoji sarɓiyeji tijjari ko ɓoyani ko biyeteɗo Mohamed Ould Abdel Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi to leydi Sénégal cuumu kulɓinigu teskama tigui waɗi jamma aseda hanki o to jeere marché Occas tawtene nder Touba to leydi Mali rentrée diplomatique délocalisé waɗama hitande hikka nde ko nder wuuro Ségou to leydi Burkina Faso seppo mango molantego Allah yuɓɓinama ñalawma hanki o to place de l'indépendance holli e nder Ouagadougou lamorgo leydi ndi hollirde kaya laamu transition ngu wonde eɓe gonde mum eɓe jaade muɗum to leydi Côte d'Ivoire Pascal Afin Guessan gardiɗo landa FPI o holliri tigui ɓoyata mo waddu junggo e fandu e landa witeka RHDP woni tigui landa ka Alassane Dramane Ouattara ardi to leydi Madagascar tempête tropicale jillinoɗo leydi ndi tere mayne de teskama waɗi nogas joyi neɗɗo basɗo hen fittaɗo mum fodde nogas go neɗɗo ko majjuɓe beele woni porté dispari ko ronkaɓe yitede habaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to dow laaci tentuɗe Amérique jeen ha to leydi Iran to Palestine to Pakistan bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwal edanawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogam sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno Djiby Sy ene yawno ɓe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temedere rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kese puula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni ƴetta ɗum jiiya tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour de leydi Sénégal arti oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to légal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc hebdude ceerno Djiby Sy omo gollodo e miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal keɗine mum kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo oguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo nelduɗo haalis waɗanede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko.
musidɓe tedduɓe funnange hirnange rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena gurel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkorji nooro ari ko walludena e safrudena ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako no haako wargani a ittade hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui karƴat ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa a neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama gam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde tonggode gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe janti toon kala so tawi aɗa wondi heena jokkodira e tonggode gorel teya so tawi ko tonggode gorel teya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Guriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye men cafroɗena gorel teya dañen jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo biira nogase jeenaya lewru silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo moon sehdi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko meñu men sehdi men Saydou Abou Bah koto leydi Mauritanie puddoɗen hoorejo landa lunda wiyete ka ribada hono sada wula luleye o holliri aseta hanki o jamma wonde kay ɓe cuuɓima biteɗo Mohamed Wul Abdoul Aziz men ɗo wonde hoorejo leydi Mauritanie oɗo saaha joni taweteɗo taw ko ɓiliɗo e juuɗe justice mo leydi Mauritanie ɓe mbaɗi ɗum tedde liste candidat ji mabɓe kay ko fati sumgoji sarɗiyeji tijjadi ko ɓoyani e nder leydi he o suuti ɗiɗon konngudi noon kanko Wula Lu leydi o suuti ɗiɗon konngudi kay koye saaha o huccodirno e jaydiyankoɓe woni tigui e saaha o wonno e conférence makko de presse o holliri kadi maɓe darano doole mabɓe ponno yeeso dendagal tribunal uji kala ha yeeso conseil constitutionnel ha candidature Mohamed Wul Abdoul Aziz o ha waɗe validé woni ha jaaɓe kadi o holliri omo andi wonde kay so on candidature waɗama ko ɓuuri hewde Mauritanie naɓe ma mbaw wotande gonnoɗo hoorejo leydi ndi ko Mohamed Wul Abdoul Aziz hay sinno kay ko nder kaso woni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar nder leydi Mauritanie hoorejo catala bitengal seni woni commission électorale nationale indépendant ko catala halfinaɓe ko fati sumgoji nder leydi Mauritanie biteɗo da Wul Abdel Jelil o rokki ñalawma hanki o coup d'envoi taw ko puɗɗugol bindidagol listuji électoral taw ko recensement administrative à vocation électorale e nder coup d'envoi noon o rokki ɗum ko nder wilayaji tati tawateɗi e nder Nouakchott woni to Lixar to Darnayim ha to Arafat hono porte parole seni woni catala kalfinagal ko fate sumgoji joguiɗo konngol mabɓe biteɗo Mohamed Taqiyullah El Eden o holliri
holliri tigi o wi wonde kayim premier tendance uji puɗɗiɗi ko fuɗɗi hollirde kayim ene ɗamina hitande hikka nde e fodde temedde jeenayyi ujunere électeur ma ɓeydo e liste uji joganoɗi ɗi liste uji joganoɗi ɗi noon Mauritanie jogino ko million e temedde joyyi électeur o ɗamini tigi hikka ma temedde jeenayyi ujunere neɗɗo wawa ɓeydede e ɗiɗon liste uji ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni roso ene tawe e kebbungal mawgal no fewi yidde jaɓɓade Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie so tawi kay ala ko fali o tijja toon jillu makko tijja toon ko ñande alarba go lewru février darton ndu hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati darton ndu so tawi kay ala ko fali ko nden o tijja to roso capital Trarza ko jillu gollal noon nawatamo toon noon ma ko jillu gollal kañum woni ko nawatamo toon ma o yuɓɓina toon noon ko wiyete conseil des ministres woni tigui jonde jagorɗe taw ko délocalisé ma o yuɓɓina ɗum toon e nder nden jonde noon ɗum waɗata koto catala to nokku biteɗo ICT noon woni institut supérieur de l' enseignement technique mo Rosso ko toon jonde jagorɗe nde waɗata so ɗum laatima noon so ɗum laatima noon ko ngol wonata lawol garonigol guila kay Mohamed Cheikh El Ghazouani ari jappere laamu déplace de kay woni dirtinde woni tigui dirtinde walla egginde conseil des ministres e nder nokcota nawa ɗum wuuro wango wot guila 2019 faade joni ko ngol wonata lawol garonigol so tawi kay ɗum laatima ma o rokku toon kadi coup d'envoi ko faade puɗɗugol golle taw ko pewnugol laabi deuxiéme phase laabi taw ko réseau routier mo Rosso siftinde on noon kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani o rokkina coup d'envoi golle ko fate ivoiri wuuro Rosso ngo noon ɗum noon taw ko juutede mum ko kilométre uji jeetati goudron ɗum noon dañi tardede kene ɗum wonno ko guila ñande joyyi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goo golle ɗe noon heeɓi tardede kene wona sappo e jeegom lewru de retard ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen gendarmerie taw ko brigade de recherche tawateɓe to Kermassara ɓe teeɓima sagataɓe tato taw ko fo policier ji woni wiyannoɓe koyemumen ko policier ji tawa ko fenani gona policier ji ɓe tawama noon ɓe nangga noon ko guila ñande nogas e jeegom lewru janvier ndu gonɗen ndu eɓe jogui teniji policier ji eɓe jogui dendagal kaɓirɗe kala ha cikka mataw koɓe policier ji kamɓe noon ɓe dartonno e kala saaha ko nanggude yimɓe ɓe kulɓin ɗumen ɓe punta ɗumen ɓe hen ɓe ñama ɗumen kaalisaji ɓe hen ɓe kefta matériel mumen gendarmerie noon udditi hen losgoji mum jaƴino feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen capanɗe nayyi e tati ɓiwola lawol woni 43e édition taw ko ziyara annuel baɗanteɗo ceerno Seydou Nourou Talla jaltuɗo aduna kay jaltuɗo aduna to yiiɗo jomuma guila kaya lewru janvier 1980 e baɗuma biteɗo ceerno Mountaga Talla janvier 2007 on ɗum noon yuɓɓinama woni koye oɗo saaha joni woni ko yuɓɓinede nder leydi Sénégal ziyara o noon hitande hikka nde o fuɗɗi ko guila ñande nogas e jeeɗiɗi ha nogas e jeenayyi woni ñalawma hande o ko ñalawma hande o tigui ɓe cakoto ziyara o hoorejo leydi Sénégal teskama toon noon guila ñande aljuma udditala ziyara ngal kanko hoorejo leydi ndi hono Macky Sall o juuli juulal makko juma tusbar to juma Oumariyen ɗo ceerno Madani Tall hoore ceerno Madani Tall noon holliri hoorejo leydi ndi wonde kay weltare makko mawde no fewi e golle mum golle hoorejo leydi ndi golli ko fati kay e mahgol e ɓeydugol e garditingol juma taw ko juma Oumariyen e oɗo saaha joni kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall o holliri tigui wonde kay so junggo nana e dande ɗeɗɗere yawtani ha joni saabu kay o holliri golle junggo makko ummaki e jama ka kay so wona e golle ɗe gasi ha laaɓi hano hannirtini kanko ceerno Madani Tall noon holliri tigui wonde dendagal instruction ngaji woni jamiroje hoorejo leydi ndi rokkuno ko fati kay e golle jama ɗe golle ɗe kala waɗi instruction aji foof mbaɗama respecté hano hannirtini ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi ma en ketto cimtol noon ziyara o hono musidɗo men sehil men hono ceerno Alhaji Seydou Nourou Mamadou Waddou tawtoraɗo ziyara o ma en ketto cimtol makko ceerno Alhaji Seydou Nourou assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah ziyara o ɗo woni 43e édition ziyara Cheikh Oumar ziyara Alhaji Seydou Nourou Tall ziyara ceerno Mountaga Tall alhamdulillah rabbil alamin ko le 27 le 28 et le 29 fuɗɗi ko aljuma machallah
en jeeyi noon ganduɗa hoorema a juulal juma yonti alhamdulillah rabbil alamin julɗen juma e gardugol ceerno madana ahmadou mountaga cheikh oumar machallah en juldi kadi e lamɗo leydi o hono président de la république Macky Sall machallahu nde julɗen ha parɗen nde kadi ceerno madana bismimo machallahu o yewridi kadi ganduɗa hoorema e dental ngal o yewride tagore nde ceerno madana kadi ruttimo kadi ganduɗa hoorema machallahu ruttimo alhamdulillah rabbil alamin calminaɗe ɗi en jeehi kadi ganduɗa hoorema ha takkusan juula mbaɗɗen wasifa mbaɗɗen asrul juma caggal asrul juma o noon alhamdulillah rabbil alamin ceernajo o bismi julɓe ɓe pop bismi mukaddameɓe mawɓe pop machallahu haalan yimɓe ɓe kadi alhamdulillah rabbil alamin ziyara o ne lelori kadi no yarata foof hanki noon wonno conférence mawɗo King Fahd Place yimɓe foof kadi ganduɗa hoorema kawri hen hande noon kadi duuji foof mbaɗama guila nden ha joni kadi duuji foof mbaɗama silkeji alqur'ana sayfiyayiji pop mbaɗama duuji pop mbaɗama ha hande woni cérémonie officiel o hande noon ganduɗa hoorema alhamdulillah rabbil alamin laamu ngu arata machallah représentant Macky Sall hande arata kadi ko hande kadi machallah woni cérémonie officiel o kadi ko hande gasara ko hande kadi caggal nde cérémonie officiel o pari nde seeram ɓe kadi ganduɗa hoorema mbaɗa duwaw machallah hokke en kadi wattune kadi mo wuuriji kewɗi tan ɓeddino ustaki alhamdulillah rabbil alamin nde tawno cheikh oumar so noddi julɓe foof machallahu ɗiggitima gaari garde e peewal e garde keewal affaire o yooɗi feewi machallahu kadi alhamdulillah rabbil alamin golle kadi e gardugol ceerno madana ahmadou mountaga cheikh oumar golle ɗe fof kadi jaari no hanniri ni kadi koko ɓeydi kadi ha ɓutti kadi no wano ni juma o kadi ɓeydima banggueji pop machallah ko ni wayi yo Allah hokkan kadi wattanimo wuuriji kewɗi tan ɓeydini ustaki allahumma amina dendagal ko duwa toon kala en mbi allahumma amina yo Allah jaɓanena duwowuji ɗi wonno ko musidɗo men elhaji Seydou Nourou Waddou tawateɗo to Dakar to cité Yeumbeul en calmini ceerno Mamoudou Waddou e dendagal wondiɓe mum kala kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Sénégal hono mbiruɗen gardini kabaruji men aseta hanki jamma jeere okkas tawatede de Touba nde sumi cumu kulɓinigu no fewi Allah ɓuuri hulɓinade cumu ngu noon fuɗɗi ko sanga 22 heures woni 10 heures jamma goyi ha sanga 0 heure woni minuit hono nguɗo cumu kadi waɗino toon kene wona joni duuɓi ɗiɗi e gana sanga noon fodde sappo e tati boutique sumino hen walla kantine sumino hen ha wonti ndondi ɗum noon wonno ko gun cumu ɓonni nguto wonno ko guila sappo e jeeɗiɗi e lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas milliard uji kewɗi cumino hen ha gonti ndondi ngollo lawol kadi hollirama tigui jeere hollirama ngollo lawol noon cumu ngu umri koto jeere ɗe mbiyata marché fraude walla jeere to cuurayuji ɓuuri wawde yeeyede ko toon nokku ko cumu ngu umri cumu ngu reeɓi noon ha kantinaji kewɗi e boutique aji kewɗi cumi hen ha wonti ndoni commerçant ji jomma boutique aji ɗi noon nde tini cumu ngu ko ɗon notiti hen ɓeɓe siwoji ɓeɓe bidongaji ndiyam gam ñippude cumu ngu ko adi ko koninkoɓe faabo woni sapeur pompier en ene notito hen kamɓe sapeur pompier noon ɓe gaari nottade cumu ngu ɓe jetti cumu ngu ko sanga 22 heures 37 woni 10 heures capantati ɗiɗi capantati jeeɗiɗi hojoma caggal noon nde ɓe nani cumu ngu ko 22 heures 30 ko mintaji jeeɗiɗi caggal nde ɓe nani cumu ngu e yettade ɓe nokku o on paami tigui ɓe tardani haydara jagorgal leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccinugol laamu wondude e ministre kalfinaɗo ko fate julagu wondude gouverneur diwan o e maire wuuro ngo kala mbawi notitade hen ko ministre de l'intérieur o noon kañum e hoore mum kañuma noddi khalifa général des mourides o habrimo cumu ngu o holliri noon wonde kaye jeere nde teskama e beddaji ni paadi no fewi cumu mbangu ni so waɗi yettade welo nokkuji ɗum noon ko hunde hawdine no fewi mettude fewi o haalat ɗon kadi holliri wonde
oɗo saha joni ɓe holliri hen sunare makko mawde no feewi e nguɗo cumu o holliri kadi wonde so tawi kay bila o gasi ɓetede andama ko boni hen kono foti laamu ngu ma nanno jungo e jiifa yaltina wegay koppereje ngam faabade ɓeɗon jeeyaɓe e nguɗo cumu kabaruji men ɗemngal pulara ha joni to leydi Sénégal keddoɗen ha joni jen to Kolda noon Aliouna biteɗo Aliou jamme ko prisonnier cokonoɗo kay cokonoɗo to kaso biñoma dañoɗo fattan kay yaltude kaso dogi aseta hanki o noon dogdu makko ko ɗon darti saabu guila aseta hanki o wiyama teeɓa o nanga ko sanga midine fayi 45 minutes ko police ji noon taweteɓe to commissariat mo Kolda e gardugol commissaire Malick Dieng kañumen tigui mbimo teeɓa e oɗo saaha joni omo tawi juuɗe dadiɓe lebbi 17 joni ko dogi kaso mo biñoma on paami tigui lebbi 17 komo yiite o wiya tebnono o nanga saabu kay ko guila ñande nogas jeetati août 2021 ko guila ndena o diwno ɓalala taw ɓalal cuisine kaso o on naati e soyde oɗo saaha kala noon o tawa tigui o nanga ko nder legal bitegal Saare Kemo to Kolda ko toon o nuɗɗinno oɗo saaha kala habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehli men Amady Sa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabruji garanɗin ɗo e nder Ziguinchor contrôle économique en ina wayno ɓe jooɗima hanki ɓe mbaɗi moɓodirgal maɓɓe ɓe kolliti caɗele maɓɓe holɗum goho ɓe ngala salaire timmuɗo ɗiɗi kadi ɓe ngala kadi otoji wawde yaade waɗoyde contrôle e prix ji ɗi ɗum no ɓe kolliti ɗum ɗon so tawi laamu ngu ummanaki ɗum ko ɓuuri yawde yaccade ɓeydani ɓe salaire maɓɓe walla tottiɓe otoji ɓe gona yahoɓe ɓe jogorko yaade hofgo juuɗe e ɗeɗo balɗe garoje nden ɓe kaaliɓe kalditi ina wayno laamu ngu jaabimamaɓe holliti lebbi garoji ɗi so Allah jaaɓi ma waw wallude ɓe fodde 50 oto ɗum no ɓe kolliti prix ji ɗi no ɓeyti no feewi e dennagal diwanuji ɗi foof prix ji ɗi koko munti nde wonno ala cuuro ala kajo commerçant kono wela fo waɗata ɗum noon laamu ngu holliti mette muɗum no feewi soɓe ƴeewi kadi hofgo juuɗe ɓeydat kadi ko caɗele e nder leydi ndi eɗen gandi ande gisam ɗum ɗo ko docteur ɓe mbiyeteni ina wayno ɓe kolliti koɓe kalduno e laamu ngu ha joni laamu ngu sowa wadde ɗum noon ɓe jogorko yaade kamɓene ko hofgo maɓɓe juuɗe noon fodde balɗe 3 garoje ɗe so tawi ɗo e balɗe 15 lewru nduɗo darotondu so tawi laamu ngu waɗi ko wi ko ɓe goppa so tawi laamu ngu waɗani timmi balɗe 3 kadi ɓe jokka alaɗo haaɗi ɗum noon kamɓe ɗe ɓe kolliti mette maɓɓe fewde e laamu ngu eɗen gandi ɗum ɗo fof ko watta nde manda o tan wayni henna nde wonno hunde fof goto fof ina dillira banggue ɗum noon Weltare TV musidɗo men Ahmady Sa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo ɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokken walde jam. Allahumma amina seydi Kebe mbiya mottanaɓe yirlaɓe foof so tawi gaddani ñebbe mbinoɗe min komi natnowo tikkere hofgo juuɗe habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen fodde yimɓe nogas tawi ko cadre uji gollotoɓe wondude e agent ji gollotoɓe société biyeteɗo société téléphone mobile Move Africa Matela e agent ji mum kala mbawi hebde prix taw ko jeenari ɗum noon ko tawa ko settaɓe moƴƴinɓe golle mumen ɗum wanno ko gila kay ɗum waɗi koye saaha 3e édition de la nuit de mérite Move Africa Matela wonno ko ñande 19 lewru janvier hitande ujunnaji 2023 cérémonie o noon waɗi koto hôtel biteɗo Azalaï Salam hôtel jeenari ɓurdi tekkude ndi noon arti koye juuɗe pullo ɓi pullo woni ko wiyete prix spécial directeur général Move Africa Matela heeɓi ɗum mbiɗen ko pullo ɓi pullo biteɗo
Dahiru Diallo noon o meeɗino wonde secrétaire général woni kolal kubala société o kanko joni noon e oɗo saaha joni ko kanko woni hoorejo fedde taw ko yaaɓe retraité fedde ndinde ɓeɗon retraité ji taw ko liggotonoɓe télécommunication fedde witende arrêté la ko kanko addi ɗum kanko noon kanko keɓɗo ndiɗon jeenari woni Dahiru Diallo o holliri hen weltare makko mawde no feewi hebdemo ndiɗo jeenari taw ko ummorade e juuɗe directeur général Move Africa Matela o holli taw hono biteɗo Abdelaziz Bidimi o holliri hen weltare makko mawde no feewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni jena ha to Ségou walla mbiyen cité de Belenzanza jaɓɓima lawol mum garwandigol ko wiyete la rentrée diplomatique du Mali délocalisé cérémonie o noon waɗi ko yiya nder centre culturel mo Kore woni ko wiyete CCK mo Ségou rentrée diplomatique di Mali 2023 waɗi ko gila nogas e goo lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati addino cérémonie o ko jaagogal kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele hono international coopération internationale hono son excellence Abdoulaye Diop son excellence Abdoulaye Diop rentrée diplomatique o noon ko ya ngana sanga kanko ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale ko nen tigi o siftinta yimɓeɓe holko woni darde mabɓe e ko woni golle mabɓe haala kadi bilan ko golla hitande mayne de e eɓoje ɓurde faydinde si ɓuuri jojjiɗi kay koɓe ɗamni gollade e hitande 2023 nde ha joni habaruji men ɗemgal pulara to leydi seno mbima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paadena pelle taw ko société civile en kewɗe mbaɗi moɓodiral mum ndenti tigui mbaɗi moɓodiral mumen seppu men to place de la nation to mo Ouagadougou hollirde kaya weltare mabɓe mawde no fewi e waddude addude soutien mabɓe faade laamu transition ngu e gardugol capitaine Ibrahima Traoré e hollirde weltare mabɓe kadi e koninkoɓe leydi ndi ha ɓeɗon yerlitiɓe witeɓe VDP woni volontaire pour la défense du patrie woni tigui yerlitiɓe wonduɓe gollottoɓe armée on gam rende leyɗe mumen e guure men eɓe kolliri kadi eɓe jaadi e ko laamu transition ngu yamiri kaye nder leydi France yaltinta koninkoɓe mum ko ɓuuri yawde e yaccade e nder leydi e koto leydi Côte d'Ivoire paadena Pascal Affingessan ko gardiɗo landa witeka FPI noon ko excellent ko Laurent Gbagbo ardino o holliri tigui aseɗa hanki o e saha huccodirno yimɓe makko wadde se meilleur vœu 2023 wonde kay ɓoyata landa FPIK woni front populaire ivoirien wadda junggo e fandu woni alliance ɓe mbadda alliance e landa laamu ka wiyeteka RHDP ko alliance o noon ka landa ka Alassane Dramane Ouattara ardi hay goto noon ɗum ɗon wannani ɗum bettere saabu yimɓe kala ne teskino kay wonde kanko Pascal Affingessan ɗiɗo duuɓi kala mo ɓatti hono Alassane Dramane Ouattara Pascal Affingessan noon meɗino wonde premier ministre leydi Côte d'Ivoire ɗum wonno koye saaha laamu Laurent Gbagbo ha joni kabaruji men ɗemgal pulara jen ha to Madagascar bureau talfinaɓe ko fati gestion de risque kolliri tigui Madagascar ɓe kolliri wonde tempête tropicale jillinoɗo leydi ndi woni ƴiwonde mawde yatude hendu jillinode leydi ndi yontere mayne nde bila mabɓe sakket moɓe kolliri oɗo saaha joni ko nogas joni neɗɗo ko wasi hen fittano muma nogas go waɗɓe majjuɓe melo woni ko wiyete porté disparu ronkaɓe yitede ɓe kolliri kadi 37 ujunere neɗɗo e oɗo saaha joni ummiɓe koɗandi men ɓe ngala koɗanne ɓe ndiyama riddi e koɗandi men woni ko wiyete woni tigui ko wiyete déplacé en habaruji to leydi habaruji men jolam jaɓeri ko to leydi Iran puɗotoɗen to leydi Iran noon teskama tigui leydi yerɓi toon yerɓande mawde fewi séisme o noon komo 5,9 magnétique makko sur échelle de Richter waɗi hen mayɓe tato e fodde temedde jeetato neɗɗo gañimi hen ko ɓuuri hewde gañiɓe hen noon ko gañande kakiniɗe woni gañande tokose nde fewi hollirama noon ɓe kolliri noon oɗon tigui ndeɗon yerɓande waɗi koye nder région montagneuse woni to kaaƴe ɓuuri hewde ɗum noon tawe to rewɓajo hirnague leydi ndi sara kerol hakkude mabɓe e leydi turque ko jamma hanki sanga 21h44 minutes waktu leydi Iran ko nden tigui yerɓande leydi yerɓi toon koto dewlaci tenduɗi Amérique paɗena chef de la diplomatie
dolaji tedduɗe Amérique hono Antona Binkley o yettima tokkere leydi Égypte aleda hande nogas jeenayi lewru janvier ko ngollo noon oɗum woni nguɗo jillu noon woni premier étape makko e jillu makko woni tourné makko ngu ɗamini wadde e nder Moyen-Orient koto Palestine paɗen dadiɓe leydi Israël joɓima fittandu suka Palestine najo goto koso ɓe mbarimo noon ko sara colonie to Cisjordanie occupé o wiyeteno noon ko Karama Ali Mahamadou o jiyara ko duuɓi sappo e jeetati koninkoɓe noon kolliri Israël kolliri ittiri fittandu makko ko caggal kayni jimo jogui fetel omo tinde mumen ko ɗon tigui dose makko kuure e condi koto leydi a joni koto leydi Pakistan paɗenam Pakistan sukaɓe sappo mbasi pittali men aleda hande o e taw koye laana ngu ndiyam gonno laana ka yuɓe jooli ɗum noon waɗi ko nder weyndu mawdu wiyetendu lakka to mbiyata lakka tandam dangne taweto rewɓajo hirnangue leydi ndi sukaɓe mayɓe hen ɓe kala ko tokosɓe yaroɓe hakkude duuɓi jeeɗiɗi fayi duuɓi sappo e nayyi ha joni koto Pakistan keddoɗen to banggue worgo ɓajo hirnangue leydi Pakistan en to ne ko accident kulɓiniɗo waɗi toon ko mini bus goto walla mbiyen ko bus goto gonnoɗo e dow pont kañum teɓɓiti dow pont o yani e leydi haw ruppiti jeygue waɗi ko famdi kala capanɗe nayyo neɗɗo wasɓe hen pittali men kamɓe mayɓe kala ɓe cuum haaɓe koñi hay goto mabɓe wawata heptinede accident o noon waɗi koye nder région mo biteɗo Balouchitana musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nete bo sohle ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amady Saga Kébé so tawi noon ko waɗanoɗo simtol mum ko fati e ziyara Oumarien ko musidɗo men Alhaji Seydou Nourou Mamoudou waddu to Dakar jalawma janggo noon ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on